Use mon bandiraaɓe, min ngaddi habaru boɗɗum ngam mon. Min ngaddi habaru daga to Joomiraawo mo yonki, gaɗɗo tagaaɗe fuu. Min ngaddanay on habaru boɗɗum ɗum Joomiraawo yiɗi paamen. Emin nodda on kawten nanen. Keenya mi nani ɗum waɗi innde to wuro ma'a. Noy innde ɓiɗɗo on? Innde maako Dawda. Ɗum wokki mo innde mawnde. E woodi annabiijo bi'eteeɗo Annabi Dawda. A meeɗi nango habaru Annabi Dawda? Mi meeɗino nango habaru maako seɗɗa. Amma hannde mi yiɗi mi nana habaru Annabi Dawda fuu. Ay habaru maako e ɗon ɗuɗɗum, amma mi wi'ete hannde seɗɗa. Amma Annabi Dawda baaba maako no gaynaako, amma emo woodi ɓiɓɓe njoweetato. Amma Annabi Dawda ne pamaro maɓɓe. Ca'en ko mo durata emo fiya gurmiru maako emo yima. Nder gimi maako emo maalta Jawmiraawo. Emo wi'a, "Jawmiraawo ne gaynaako am, mi dullataa koo ɗume." Emo wokkammi durdude wooɗnde, emo wokkammi caanɗiɗi ndiyam mbooɗɗam, emo ɓeydanammi cembe ɓandu am. Emo tokkinammi laawol pohndiingol, koo laawol tiihnungol, bano o wa'araniyam alkawal. Koo daa ngol laawol ngol tokkiniyam nder ɓuucamre, koo niwre maayde, mi hulataa koo ɗume. Yaa Jawmiraawo, ngam a wondi e am. Sawru ngaynaaka ma e dura njamu am, wanwanɓe am ngiɗaa mi heɓa koo ɗume. A tackaniyam ko mi humtira e ɓe ndaara, ɓe potaayi ko ɓe kaɗayam. A jaɓɓake am, a we'itaniiyam. Tabbutuɗum, alheri ma e wondi e am faa keerol balɗe am. Wuro ma no wartay wuro am koo ndeye. Asee ngol gimol Annabi Dawda e ngol weli, e ngol waaltinanammi hakkiilo. Non ɗum waɗi, caren ko Annabi Dawda durata, Filistiyanko'en ngarani lenyol Dawda'en e konu. Mawniren Annabi Dawda e ɓe ton to konu. Baaba on lili mo ngam mo yahrana ɓe nyaamdu. Nden o wartirana baaba on habaru. Caren ko Dawda yotti, sey o yi'i nder Filistiyanko'en e ɓe ngoodi neɗɗo payɗo juutuɗo. Innde o'on juutuɗo Goolaay, koo Jaalut. Mo wari emo huɗa lenyol Annabi Dawda e Jawmiraawo maɓɓe fuu. Mo Annabi Dawda maaltata e yetta. Goolaay e wokki goonga e cembe mu'um, e kuuje konu maako. Goolaay e wi'a lenyol Annabi Dawda, ɓe cuɓa neɗɗo go'oto ngam ɓe konkontira. O wi'i, to o warii neɗɗo go'oto nder lenyol Dawda, ɓe koniiɓe. To lenyol Annabi Dawda warii mo, nden nan ɓe nyaamii konu. Annabi Dawda nanaayi belɗum. Lenyol maako waawataa honhontirgo e o'o neɗɗo mawɗo. Annabi Dawda e anndi baawɗe Jawmiraawo e ngondi e mu'um. Ko watta ɓe kula. Annabi Dawda wokki hoore mu'um ngam honhontira e o'o neɗɗo mawɗo. Nde laamiiɗo lenyol Annabi Dawda nani non, o wi'i Dawda, "Aan a cuka diiyaajo, a waawataa." Annabi Dawda wi'i mo, "Caren ko ndureymi, ko cembindu nanguno ɓingel mbaalu am. Njahmi te'etumi ngel. Nangumi honduko ma'aru ceekumi. Jawmiraawo am kihnuɗo am e cembindu. O waaway o hihnayam e o'o neɗɗo mawɗo." Laamiiɗo lenyol Dawda wi'i, "Yahu, Jawmiraawo wallito ma." Kay, Jawmiraawo hokki Annabi Dawda ɓernde sembinde. Dara a nanay habaru no mo waɗi yeeso. Annabi Dawda yahdi e Sawru e piwlon to maako. Nde Goolaay yi'i e mo waroya, sey Goolaay huɗi mo. A wardoya yam e sawru mi laahooru? War to am, jooni mi hokkitira tew maaɗa to colli ladde. Nden Annabi Dawda wi'i mo, "A waroya e am e kaafahi e labbo, amma emi waroya e ma e innde Jawmiraawo. Amma naa kucen am ɗum nyaamata, amma ɗum ngel ma ɗum nyaamata hannde. Ngam ma'ajum yimɓe pahmata Jawmiraawo no kihnoowo." Nden Annabi Dawda waɗi hayre nder piwlon mu'um. O hubii mo. Jawmiraawo waɗi hayre nde teɓi mo deydey tiinde maako. Nde o do'i mo, lenyol Annabi Dawda'en nyaami ɓe e konu. Mi hokki ɓiyam nuɗɗinɓe innde Jawmiraawo, mo Jawmiraawo balli. Jawmiraawo waɗa ɓiyam he'oca gikku maako. E haani en fuu ngokken goonga men e Jawmiraawo to en kulu. Ee, mi hokki goonga e Jawmiraawo. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. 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 Yimɓe duniyaaru nana, wara tuuba hakkeeji mon. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngam saa'iide Yeesu wari, en njooɗo e laamu maako. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare manten Joomiraawo, Joomiraawo Yeesu meeɗen. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Joomiraawo hisini en diga junubaaji meeɗen. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Yeesu wara ngam o hiito, o hiito e adilaaku. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Nuɗɗinɓe fuu sey ɓe ummo, ngam ɓe waaja duniyaaru. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Ngare nane habaru kendam, kendam kesam. Mi nanii no Yeesu Almasiihu e hoynayno nyawɓe. Ee, non ɗum woni. Jooni han mi hokkuma habaru goɗɗo debbo, go'oto mo o hoynani. O debbo nyawu inna o wooduno. O maafaaɗo duuɓi 18. Imo yaha imo tukki. Nde o yi'i Yeesu e wara, hay o dilli o taɓɓoto Yeesu. Nde Yeesu yi'i mo, hay noddi mo. Yeesu wi'i mo, "O inniraajo, ɗum hendii ma e nyawu ma." Yeesu yowani mo junngo. Ɗon e ɗon o ummi. Sey Yeesu wi'i yimɓe, "O debbo mo Ceyɗan haɓɓi duuɓi 18, hannde o fiɓtaama." Kay, Yeesu e woodi baawɗe, ammaa jooni mi nanii Yeesu ƴeentii dow. Jooni en mbaaway heɓgo wallirde to maako? Ii, en mbaaway keɓen wallirde to Yeesu. Carel ko Yeesu yahata dow, nanu ko Yeesu wi'i tokkuɓe um, "Njehee koo toye nder duuniyaaru. Ngaazinon habaru kisndam, e mi wondi e mon koo ndeye. E innde am on mburtinay ginni, on njowanay nyawɓe juuɗe ɓe koya." Yeesu hokki ɗe baawɗe to tokkuɓe ɗum. Ii, non ɗum woni. Nder tokkuɓe mo go'oto e wi'ee Biiturus. O yi'i goɗɗo mo um danyi gurguujo. O waawataa yaadu, koo nde e um ƴetta mo, e um yaara mo to o toroto. Nde o yi'i Biiturus e Yahayya, o gurguujo nden toriiɓe sadaka. Nden Biiturus raari mo wi'i, "Raaru min." Kanko boo hammunde makko so'ii dow maɓɓe, koo ɓe kokkay mo goɗɗum. Biiturus wi'i mo, "Ceede min ngalaa ɗe, ammaa ko min ngoodi kanjum min kokkata ma. E nder innde Yeesu Almasiihu, umma waɗga yaadu." Nden Biiturus nangi junngo makko, ummini mo. O wi'i mo, "Waɗka yaadu." Ɗon e ɗon o gurguujo, koyɗe makko porti. O waɗi ko yaadu, imo dogga, imo diwa, imo yetta Joomiraawo. Kayniiɗum nangi yimɓe nde ngi'i imo dogga. Yimɓe fuu doggi yaaki to Biiturus en. Nde Biiturus yi'i non, o wolwani ɓe, o wi'i ɓe, "Bandiraaɓe am, ɗume kayɗinantooɗon ndee huunde? Ngam ɗume daaroton min, sey mbi'a um bawɗe ko'e amin, koo boo ngam diina amin min mbaɗi o waɗi ka yaadu? Um hoggugo goonga e innde Yeesu Almasiihu waɗi o hoyi." E mi seka ɗum habaru ɗum neeɓi. Faa jo'oni tokkuɓe Yeesu e koyna nyawɓe nder innde maako? Ee, e mi anndi goɗɗo debbo, goɗɗo mo um hoynani e nder do'aare innde Yeesu Almasiihu. Munyu hammo ɗon wara a nanay habaru to honduko maako. No waali? Jam. No cewri? Jam e woodi. Kuy cewri. Jam no waali? Jam sako, cewri wala. Ako. En nani. Yawwa. Arande min nani a nyawi nyawu nawngu. Noye keɓirɗaa koyɗa? Ndenno minon nawliraaɓe min nayo to gorko amin. Nyawu hay nangi min minon ɗiɗo. Go'oto torri har maayi. Min maa e mi wuwa e suudu am. Sey fimde maagani yanani yam to ɓaawo. Hay koocumi fimde maagani nden daga mi hollu gorko am. Hay o wi'iyam mi hubina nde. E jemmaare nden mi nanaa belɗum ɓaawo am. Kay gaɗa ɗon hay ɓaawo am ɓeydi naawki. Mi yahi boo to booka'en ɗuɗɓe, ngam mi heɓa mi hoya, ammaa mi hoyaayi. Gaɗa ndungu nde waɗi, ay kootumi ton to maduujo am. Ɗum waɗi duuɓi 12, e min ndaara maagani to booka'en ngam mi hoya, ammaa mi hoyaayi. Haa ndokkumi gude ɗuɗɗe, nden nan kadi e gerooɗe ɗuɗɗe, nden nan kam maa e ceede ɗuɗɗe, nden nan e baali, e be'i, ɗum fuu mi hokki. Ammaa fuu da non min kam mi hoyaayi. Gaɗa duuɓi 12, e woodi tokkuɗo Yeesu garɗo to am. O waroyi o do'anooyam ngam mi hoya. Min boo daga mi riiwumo. Mbiimoomi ngo'o wuro naa' wuro addu'a. Alaasara kam maa hay o so'oyi. Kadin maa hay o wi'imi min do'o. Sey ndaarumoomi mbiimi o jamo boo. Kanko boo o waɗi ka do'aaki inde Yeesu, min boo e mi raaramo. E mo warowa koo ndeye to am e mo do'o. E woodi wonde nyandeere nde o waroyi, ɓiyam hooci hayre, hubiimo. E mi haɓana ɓiɗɗo am, hay o'o on garayɗo e waɗanam addu'a, sey wi'i, "Aa'a, to' mi haɓanamo, mi alamo." Lewru guda e mo wara e mo do'anooyam. Wonde nyandeere e mi ɗaanii, hay koyɗumi. Nde koyɗumi, woɓɓe ɓe toggooje daneeje e piliiyam. Sey go'oto nder maɓɓe wi'iyam, jaango to fini, mi hooca sawru mi fonda yaadu nder inde Yeesu. Nde subaka waɗi, hay nangumi leeso, hay pondumi ummaaki. Har yontitande e mi foonda ummaaki. Har nyandeere wo'oyre, koocumi sawru puɗɗumi yaadu. Bandiraaɓe am e kayɗina, ammaa min e mi andi koynuɗoyam. Ɗum bawɗe Yeesu umminiyam. Nyande moftorde mawɓe tokkuɓe Yeesu jaami to maɓɓe, hay ɓe kayɗini. Sey ɓe ngeyniyam, ɓe mbi'i ko waddiyam. Hay mbiimi mi waroyi to Yeesu. Hay ɓe ngeyniyam, ɓe mbi'i no waɗi andumi ɗatal Yeesu. Hay mbiimi ɓe ko fuɗɗi to am fuu. Hay mbiimi ɓe ɓe mbaɗanayam baptisma mi tokka Yeesu. Jonti tanɗe ɗiɗi e mi ekkitinee jande ko waɗanayam baptisma. Sey bandiraaɓe am e ɓiɓɓe am ɗum fuu ɗum wanyiyam. Hay ɓe mbi'iyam mi haaŋake. Gaɗa ɗon hay ɓe ngiiti ɗatal ngal tokkumi ngal bongal. Hay ɓe njaɓaniyam. Gaɗa ɗon hay kibinmi sawru ay mi yahana koyɗe am. Hay mbiimi bandiraaɓe am naa ko ɓuri bawɗe Yeesu. Hay mbiimi ɓe nuɗɗinamo. Sakiraaɓe am kamɓe ɗiɗo jooni kamɓe maa ɓe tokki Yeesu. Faa jooni e mi annditi baawɗe Yeesu e kuwa nder me'en. No deftere Jawmiraawo wi'i, Yeesu Almasiifu saakitataako, hanko ne keenya e hannde. Hakiika, har koo ndeye. Ngokken goonga e ma'ako, ngam e ma'ako tan keɓeten salaama. Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni dammugal, a sali ton nder na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni dammugal, a sali ton nder na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni dammugal, a sali ton nder na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni dammugal, a sali ton nder na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni anora, a tokka anora. Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni anora, a tokka anora. Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni anora, a tokka anora. Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni anora, a tokka anora. Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni kisnowo, a jaɓi kisnowo. Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni kisnowo, a jaɓi kisnowo. Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni kisnowo, a jaɓi kisnowo. Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni kisnowo, a jaɓi kisnowo. Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni laawol bo, a tokka laawol na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni laawol bo, a tokka laawol na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni laawol bo, a tokka laawol na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni laawol bo, a tokka laawol na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni goonga bo, a nuɗɗini mo na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni goonga bo, a nuɗɗini mo na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni laawol bo, a nuɗɗini mo na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni genda bo, a jaɓi genda na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni genda bo, a jaɓi genda na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni genda bo, a jaɓi genda na? Allah wi'i, Allah wi'i, Yeesu woni genda bo, a jaɓi genda na? A wartoyi? A fuɗi waroygo. A wartoyi jam ay? Harka jam. E wooɗi. A jam, gure jam ba? Anno jam. Useko hay. Harka. Ko a nani? Ose. Emi yiɗi mi ɗiiwitan ma ko wanniyam. Ɗume wannu ma? Min emi hula ginni. Mi yiɗaa mi jagganooɗi. Mi yiɗaa mi sakkanaɗi. Hay ni emi hula to ɗi monnanayam. Emi yiɗi mi tokka Yeesu. No gaɗaymi mi wurto laawol ɗi ginni? Mi wi'ete, arande, tabbitina Yeesu woni kihinoowo ma. Kokka goonga ngam mo maayi ngam ma'a. Kokka goonga e Yeesu ngam ma laatoɗaa Kiristaajo mo goonga. E ay mi nuɗɗiniimo. Mi waɗii do'aare mi torake Yeesu nattowa ɓernde am. O waɗanayam seyo, min maa emi yiɗimo. Ammaa noye gaɗaymi to ginni monnaniiyam? Sey ekkitoɗaa wolde Jawmiraawo, kiimtoɗaa ɗe bolle saren ko kulol nangu ma. Jawmiraawo wi'i, innde Jawmiraawo ɗum ba hoggo cembingo. Yimɓe Jawmiraawo ndoggata nasta hoggo ngon, ngam ɓe kisa. Nyumo ma ndesaango e innde Yeesu. Yeesu ɓurii sembe ginni e baawɗe. Wi'u nde innde, ngam nyumta, ngam Yeesu wurtiniima e baawɗe Seyɗan. Bandiraaɓe am, e haani jehen yeeso ngam annden kujje ɗe Joomiraawo yiɗi annden. Bandiraawo, useko. A jam, jam, sako ma jam, gure jam, ay lenyol jam? Jam, wala komi. Ɗume mbaɗata? Mi aawa e masaraari. Ngam ɗume mbaɗta non? Mi waɗa non ngam mi heɓa masaraari ɗundi, ɓiɓɓe am e wuro am fuu nyaama. Asee kan masaraari seɗɗa an keɓata ɗuɗɗum? Ee, non ɗum woni. To ɗum non kam faa mi hoota wuro, mi aawa kaaƴe namalle e ngesa am. Taa waɗi non a waɗi kuugal ngal nafaayi. Ammaa e min ngiɗi namalle ɗuɗɗe. A aayi masardi ngam keɓa masaraaji ɗuɗɗi. To min mi aayi kaaƴe namalle ngam mi heɓa namalle ɗuɗɗe. Ɗum waɗataako. To ɗum aawi masaraari, ndi fuɗay ngam e ndi woodi yonki. Ammaa kaaƴe ngalaa yonki, ngam majjum ɗe puɗata. Ee, ɗum goonga ma'a. Mi wi'e ɗum ngam ma mi hollu ma ngoɗka haala. Ko giɗɗaa kollitaayam? Jawmiraawo wi'i en fuu en maayooɓe. Hakke wujji yonkiiji meeɗen. Ngam maajum enen en maayooɓe. Ammaa min naa mi maayoowo. Emi nyaama nyamndu, emi yi'a, emi nana. Ammaa a walaa yonki daga Jawmiraawo. Jawmiraawo wi'i, ɓerɗe moɗɗe maayooje ngam ma hakkeeji mu'um. Laawol gootol ngam ma ɓernde ma heɓa yonki. Sey dey njaɓa yonki gada Jawmiraawo. Hanko tan hokkata yonki kesi. Ammaa Jawmiraawo hokkata yonki ngam ma giɗɗo waɗa hakke. Jawmiraawo no ceniiɗo, yiɗaa hakke. Jawmiraawo yiɗi yimɓe laatooɓe mu'um. Ammaa naa ɓe ɓerɗe mu'en baatuɗe ba. E ɓe ɗon nandi e kaaƴe. Ngam maajum ɓe nastay ngaska hiite hawtaade e Seyɗan. Ngam ma ɓe ngalaa yonki duumiiki gada nder Jawmiraawo. Ammaa yimɓe fuu gaɗi hakke, non ɗum wa'i en fuu bo kaaƴe baaɗen, en ngalaa yonki nder men. Ee, ɗum goonga, naa kaaƴe tan nanduɗen, en nandi e huunde nyolɗu e yeeso Jawmiraawo. Hakke men waɗi ngartuɗen no. Jawmiraawo yiɗaa huunde nyolnde, ammaa Jawmiraawo yiɗi walla en caakitooɗe. E mo yiɗi keɓen yonki. Jawmiraawo wi'i, laawol gootol ngam ma ɓernde ma heɓa yonki. Sey dey njaɓa Yeesu ngam ma keɓa yonki. To maako tan keɓata yonki kesi. Iisa Almasiifu e hoore muuɗum wi'i, min woni laawol, min woni goonga, min woni yonki. Sey ngaron to am mi hokka on yonki. Jawmiraawo hanko hokkata yonki. Yonki gonki to Jawmiraawo hanki mo hokkata en to nder Yeesu Almasiifu. Jawmiraawo e yiɗi en, ammaa ɓerɗe men e ɗe ɗon to ɗe baatuɗe, Jawmiraawo jaɓataa en. To in non, no watta tokke Yeesu Almasiihu ngam keɓen yonki daga to Joomiraawo? Yeesu e hoore muuɗum wi'i, mi hokke yonki e koo moye nuɗɗinɗo yam. Iri ki yonki ki re'ata. Koo to en maayi, en ndillude e ki yonki, njooɗodoɗen e Jawmiraawo faa foroy. Ammaa en mbaawataa njaɓen Iisa Almasiifu, sey to en ɗali hakkeeji men fuu. Tokken mo hanko tan. Emi yiɗi mi jaɓa yonki daga to Joomiraawo. No pottiniraymi ko nyorwini gonɗum nder ɓernde am? Sey ndo'oɗa, toroɗa Jawmiraawo. Toroɗaamo mo lootante hakkeeji maaɗa, o hokkuma yonki kesi. Mi wolwida e makko jooni. Yaa Joomiraawo, hakkeeji am ɗuuɗi. Mi toroma, lootanaam ɓernde am. Kokkaayam yonki. Mi hokki goonga, Yeesu Almasiihu woni laawol. Kanko woni goonga, kanko woni yonki. Jooni mi jaɓi Yeesu Almasiihu nder ɓernde am. Mi alay ɗatal hakke. Mi tokkaymo kanko tan. To a wolwi ɗe bolle e goonga, Jawmiraawo yaadake naniima. Jawmiraawo wi'i, to a woori hakkeeji ma'a, to a hokki goonga e Iisa Almasiifu, mo waɗay Ruuhu maako nder ɓernde ma'a. Carel ngel a jaɓay yonki gada to Jawmiraawo. Yimɓe hokkuɓe goonga e Iisa Almasiifu, ɓe laatake ɓe Jawmiraawo. Jawmiraawo laatoto ba baaba dow maɓɓe. Kaay, ammaa mi yetti de Joomiraawo no hokkay en yonki tabbutuki. Higooɓe am, nane haala mboɗka ka mbi'eymi on. Jawmiraawo wi'i en haala ɗuuɗka, ammaa en nanaay. En ngejjiti kuuje ɗuuɗɗe ɗe mo waɗani en. En nani haala Ceyɗan. Jawmiraawo e wi'a en goonga, ammaa Ceyɗan e fewana en, e ƴoyra en. Allah e ɗon wi'a mo mbo'odi, ngam o nandi e mbo'odi kallundi. Ngam en andi goɗɗi laayi ma'ako, ammaa goɗɗi laayi ma'ako en anda. Cey nanin. Banye feere ɓernde men e wi'ey ka. Emi yiɗi mi hawta kuuje mi laato diskuɗo. Mi nana belɗum e jonde duuniya am. Mi hawta ceede ngam mi sooda kuuje ɗuɗɗe. Nden mi welnay jonde duuniya am. Asee mi anda, Ceyɗan wa'ati ngo'o nyumo e ɓernde am. Ceyɗan e wi'a en. Kawten ceede e kuuje feere-feere. E mo wi'a en. Ko a hallani goɗɗo naa koomi? To fewre no wallitete keɓa ceede, to fewu. To nagge maaɗa no nyawnge, taa wi'imo ka cooranaamonge nge ceede ɗuɗɗe. Ceyɗan e wi'a en faa hande. Jawdi e ceede gaddata welwelo. Ammaa Ceyɗan e ɗon ƴoyra en. A meeɗi ngi'a goɗɗo mo kuuje ɗuɗɗe ɗe keƴaay mo. E mo ɗon nandi e jolloru ndiyam yulndu. Ko noye ndu arana ndiyam ndu heewata. Caren ko neɗɗo wa'ati hakkiilo mum e dow risku tan. O warti bumɗo dow laawol Jawmiraawo. Ko ɗum wolwaniimo haala Jawmiraawo maa mo warti ba mo paho. Jawmiraawo e hoore mum wi'i, neɗɗo ba'atuɗo hankali mum e dow risku tan mo kaaŋaaɗo. Nyande ko o maayata jawdi ma'ako wallataa mo. Jawmiraawo wi'i, mo yahay yiite hanko e Ceyɗan, jawdi ma'ako fuu o ɗalay ndi to gaɗa ma'ako. Woɓɓe nyaamata ndi. Jawmiraawo wi'i, kuuje ɓurɗe wooɗgo e mangu, en ngi'ata ɗum e gite, raa ko nandi e ma'ajum. Ɓernde nde ɗum looti daga halleende mu'um, hayre ne nafoore. Jawmiraawo wi'i, jooɗodiiɗo e wondiraaɓe mum jam, e mo jogii huunde botoore. Jawmiraawo wi'i, fahmu ɗum huunde wooɗnde. E mo wi'a en, fahmu garɗum gada Jawmiraawo e ɗum yahda e seyo. Walaa haɓre, walaa monnango goɗɗo. Raa goɗɗe kuuje ɗe Ceyɗan wi'ata en. Waɗ kuuje ɗe ngiɗa woɓɓe e gaɗa, koo ɗe booɗa. Ammaa Jawmiraawo wi'i, koo nde wi'ete yimɓe ɗuuɗɓe mbaɗi halleende, taa tokku ɓe. Ceyɗan e wi'a en. Ko a waɗi halleende feere ma naa giiɗo ma, naa koomi. Ammaa Ceyɗan e ɗon fewana en. Walaa ko cuuɗete daga Jawmiraawo. Jawmiraawo mawɗo e mo yi'a koo toye. Koo ɗume mbaɗta e mo yi'i ma. Jawmiraawo wi'i, o wanginey ko cuuɗi fuu, mo hiitoto koo moye e hakke mu'um. Raa ko Ceyɗan ƴoyrirta en kamma, e mo wa'ata en e cuuno kaaya ɗum en kuwanaay. Ammaa Jawmiraawo wi'i, mo huwaay to ɗum wokka ɗum nyaamdu. O wi'i neɗɗo huwa to warta paatuɗo, koo laaguujo. Ceyɗan e yiɗi nyumen, Jawmiraawo e woɗɗiti, ballan ma'ako hewtataa en jaawɗum. Ammaa naan ɗum non, Jawmiraawo tagi koo ɗume, e mo yi'a koo ɗume, walaa ko calori mo, e mo yi'a koo toye, koo ndeye. Naa ko sey o ummake kada ɗo'o yahgo nihi, e mo andi nyumo me'en, e mo wondi e men koo ndeye. Ceyɗan yiɗa anditen ɗum non. Ceyɗan e yiɗi kebbinen ɓernde men e halleende. E haani ndiiwen nyumo Ceyɗan e ɓerɗe me'en. Toroɗen Jawmiraawo loota en daga hakkeeji me'en. Ruuhu Jawmiraawo no jooɗoto nder ɓerɗe me'en. Jawmiraawo no hokke en sembe waɗgo boɗɗum. Caloɗen dabare Ceyɗan. Jawmiraawo ɗum mo alheeri. O lildoyi Yeesu ngam wallito en. Yeesu hoosi hakke me'en. Ngam to nasten yiite nyande maayɗen. Yeesu rufi ƴiiƴam mum ngam mi'in. Ngam non mo yoɓi hakke mi'in. To en tuntake e dow ɗe'e ku'uje, hakke ɗum hu'unde seɗɗaare? A'a, bandiraawo am, yof laawol Seyɗan. Ngokka goonga ma e Yeesu. Nden nan Jawmiraawo no jaɓete. O lootay ɓernde ma, o hebbinay ɓernde ma seyo. Ɓaawo Yeesu maayi ngam hakke mi'in, mo ummake e yonki, maayde heƴaay jogoo mo. Ngokkol goonga e maako, tokkon mo hanko tan. Nyalli jam? Jam. Barka jam. E wooɗi. To comri? Jam. Barka. Wuro jam. Dabbaji ma jam? Useko waay. Anno use. Igom e mi yiɗi mi ƴamma goɗɗum. Deftere Jawmiraawo wi'i, kiita hakke maayde, baɗɗo hakke yo maaye. Amma ngam ɗume Jawmiraawo lillata en wuro yiite, nde naa enen mbaɗi hakke? Nde Seyɗan wari e men, hanyum waɗi en mbaɗɗen hakke. Asee naa hanko jaɓata kiita kaan? Amma Jawmiraawo meeɗen um kiitotooɗo mo goonga. Ngam majjum o waɗi en cuɓen boɗɗum ko cuɓen ko halli. O doolataa en ngaɗen ko wooɗi to en ngiɗi ngaɗen ko halli. Amma o taskanake en laawol. O doolataa en waɗki halleende wartana en doole. To en ngiɗi huugo huunde wonde. Mi yi'itaay. Asee naa Seyɗan watta en mbaɗa halleende? A anndi Seyɗan um ganyo Joomiraawo kalluɗo. Koo ndeye imo haɓda e meeɗen ngam tokken mo. O waɗa en alen tokkugo laawol Joomiraawo. Nyande go'o Joomiraawo no faɗɗay ɓe nder hiite. Kanko fuu e tokkuɓe mo. Seyɗan no heɓay kiita mu'um. Amma ɗum nangaayi en doole tokken Seyɗan. En ngoodi cal cuɓuki. To en cuɓii tokken Joomiraawo, o waɗanii en alkawal. O wi'i o lootay en nder hakkeeji men. O hokka en ɓerɗe kese. E nder ɗe'e ɓerɗe kese en ngiɗataa waɗgo hakke, en tokkataa bo laawol Seyɗan. Deftere Joomiraawo e wi'a, cuɓaa hande mo tokkataa. Koo moye neɗɗo suɓana hoore mum. En mbaawa cuɓen Joomiraawo koo Seyɗan, hay ni en mbaawataa tokken ɓe ɓe fuu ɗiɗo. To en ngaɗii hakke, naa um layfi higooɓe men, koo layfi wanywanyɓe men. En mbaawataa kokken Seyɗan hakke men ɗum fuu, ngam hakke men wurtoake daga nder suuno ɓerɗe men. E woodi laawol go'o ngol um fottinirta hakke me'en. Hay jaɓen ɓerɗe kese ɗe Joomiraawo yiɗi hokkuki en. Joomiraawo wi'i, no winday umrooje mu'um nder ɓerɗe me'en. Neɗɗo mo ɓernde heyre no waɗay ko fottani Joomiraawo. Noy neɗɗo watta jaɓa ɓernde nde heyre? Jawmiraawo yo mawɗo, yo ceniiɗo. Noy waɗata mi wara woje maako mi jaɓa nde hu'unde? Ii, Joomiraawo no mawɗo, no ceniiɗo. Nden bo imo nyorwa hakke. O jaɓataa en to en tokki laawol hakke. Kanjum waɗi kanko e hoore makko o lildoyi Yeesu Almasiihu nder ndu duuniyaaru, ngam o hokka yonki makko ngam hakkeeji men. Jooni hay kokken ko'e meeɗen e Joomiraawo e goonga. Tokken mo kanko tan, nden bo o hokkay en ɓerɗe kese. Ruuhu Joomiraawo no hokkay en sembe alen tokkugo laawol Seyɗan. Nden nan Joomiraawo no fottinanay en jaggu ɗum jareten. Nden nan to en jaɓaayi ɗam kisndam ɗam Joomiraawo waɗani en, ɗum wartanay en doole jaɓen jaggu ko'e men. Ngam wongol laawol kisndam walaa, sey nder Yeesu Almasiihu. Deftere Joomiraawo wi'i, kiita hakke um mayde. Nden bo deftere Joomiraawo e wi'a, caahu Joomiraawo um yonki tabbutuki e nder Yeesu Almasiihu. To en jaɓii mo, en kisii e kiita tabbutuka. Gaɗa en maayi, en njooɗoto nder aljanna haa koo ndeye, hawti e Joomiraawo. Jooni mi yiiti Jawmiraawo wallito en jooɗodooɗen e muuɗum. E woodi goɗɗo neɗɗo gujjo kalluɗo kaɓɓaaɗo nder fursuna. Hori seɗɗa ɗum ɓila mo dow lekki, ɗum tappa mo e kuusaaje, e kanko e woɓɓe ɗiɗo. E woodi goɗɗo bi'eteeɗo Yeesu, mo bi'eten Annabi Iisa. Kanko feere o woni e Barabas. Kanko kujje ɗe o waɗi fuu ɗe boɗɗe. Kanko o ceniiɗo, o walaa hakke. Kanko o lilowaaɗo to Joomiraawo. Joomiraawo liloyi mo ngam o hisna yimɓe fuu e hakkeeji maɓɓe. Yeesu waroyi to duuniya, ammaa duuniya heɓtaa teddungal makko. Duuniya jancini mo, yimɓe halluɓe nangi mo, ɓe pewani mo, ɓe darwi ɓe ɓila mo dow lekki, ɓe tappa mo e kuusaaje. No ɓe doni koo ɗume dungu ɓe burtina kaɓɓaaɗo nder kurkuku go'oto. Bilaatus gomnaajo maɓɓe yeyni moye ɗum yoofoyta, koo Barabas koo Yeesu. Ɓe kooli, ɓe mbi'i, "Ɗum yoofa Barnabas, ɗum yoofa Barnabas." Bilaatus wi'i, "No gaɗanaymi Yeesu mo ɗum wi'ata Almasiihu?" Ɓe kooli, ɓe mbi'i, Tappamo dow lekki. Tappamo dow lekki. Tappamo dow lekki. Tappamo dow lekki. Har jooni Barnabas e ɗon haɓɓa. Nyalnde tappuki mo ɓadake. Jooni carel waɗi, o nani jaɓɗe deenoowo kurkuku. O nani ɗum maɓɓita dammugal kurkuku. Imo andi carel kiita makko wari. Deenoowo kurkuku noddi mo wi'i, "Barabas, Barabas!" Ɓernde makko yani, o huli. Deenoowo kurkuku wi'i mo, "Barabas, ɗum yoofiima, kiita ka ɗum waɗantama. Jooni Yeesu ɗum waɗanta ka." Barabas hayɗini ɗum yoofi um. Barabas hayɗini Yeesu maayay ngam mum. Barabas wi'i ɗum habaru ɗum belɗum sosey. Ɗum yoofi Barabas. Koo de lattake ɗum wi'i kanko haani yara jagguɗum. Higooɓe am, mi hokkay on habaru boɗɗum ngam men. En fuu men en dimaaɓe nder kurkuku. Ngam hakkeeji men en lattake bo haɓɓaaɓe nder kurkuku. Ngam hakkeeji men e haani torrooɗen maayen. Ammaa Yeesu torrake maayi ngam men. Kanko sotti en e hakkeeji men. To en kokki goonga e Yeesu, en ndinɗi e hakkeeji men. Deftere Joomiraawo hokki en habaru mayde Yeesu. Deftere Linjiila wi'i, Yeesu e hoore mum hocci hakkeeji men e dow lekki ceɓaaki, ngam enen haɓɓaaɓe e nder hakkeeji men. Ɗum rimɗini en bo no Joomiraawo yiɗi jooɗorooɗen. Deftere Joomiraawo wi'i, ɗum nawni mo ngam hakkeeji men, ɗum fiidi mo ngam halleende nde kuuɗen. Kiita ka o waɗana rimɗini en, piiɗe ɗe o fiya waɗi koyɗen. En nandi baali majjuɗi, koo moye nangi laawol mum. Joomiraawo waɗi kiita yani hoore makko, kiita nanguka en. Ammaa a yiɗi dimɗa e hakkeeji ma? To en non toroɗa bi'a Yeesu, an woni kisnoowo am mo tokkaymi. Jaafoɗaayam, jaɓaayam. Emi yiɗi mi tokkuma. Mi yettiima de dinɗinɗaayam e hakkeeji am. E jagguɗum re'ata. A jaɓi a maayi ngam am. Mi yetti. Ballitaam mi jooɗoro no giɗɗa. Ballitaam mi wi'a yimɓe kisndam ma. To a tororake ni o hokkete yonki tabbutuki. Kokka goonga e makko o jaɓete, o warta kisnoowo ma. E woodi goɗɗo neɗɗo, emo woodi ɓiɓɓe ɗiɗo. Diyaajo o wi'i baaba mum, "Baaba am, sendanam ndonu am." Baaba on sendi kuuje mum. O hokki mawɗo on sendere, sendere horiinde o hokki diyaajo on. Ɗum neeɓaayi diyaajo on sey ummi ali baaba mum. Yehi sooridi ko sendana ɗum fuu. O yehi leydi goɗɗundi, ton o wonnidi ceede ɗe o woodi fuu, o soodi toggooje boɗɗe. O wonnidi ceede ɗen e ɗaɓɓal rewɓe, e caaca, e yarki giya. O tokki fijooji feere-feere. Carel ko o timmini jawdi makko ndin, weelo hallungo waɗi e leydi ndin. Kanko maa o fuɗɗi nanki weelo. O wurtii emo ɗaɓɓita kuugal to ɓiɓɓe leydi ndin. Hay goɗɗo ɓii leydi ndin hokki mo durngol aladeeji. Suka on nde nani weelo, e yiɗi nyaama nyamdu ndu ɗum hokkata aladeeji ɗin, ammaa o haɗaaki. Ɓaawo nde o nyumti hakkiilo makko, sey o tumti, o wi'i, "Baaba am e woodi maccuɓe ɗuuɗɓe. Ɓe fuu maɓɓe nyamdu e heƴi ɓe, ammaa emi maaya ngam weelo. Mi immoto mi hoota ton to baaba am. Mi wi'a mo, 'Baaba am, mi waɗii hakke yeeso Jawmiraawo, e to maaɗa. Jooni mi fotaayi noddiraayam ɓiɗɗo maaɗa. Emi toro ma mi warta go'oto nder maccuɓe maaɗa.'" Nde o wi'i non, sey o ummii e leydi ndin, o hooti leydi baaba makko. Nde o faandi wuro ngon, baaba on holliri emo warowa. Nde o holliri ɓiyiiko, o nani belɗum, o doggi, o taɓɓii mo, o wuundii mo. Ɓiyam, a wartii um an. Ee, ɗum miin. Ɓiyam, a wartii um an. Ee, ɗum miin. Nden ɓiɗɗo on wi'i baaba mum, "Baaba am, mi waɗii hakke yeeso Jawmiraawo e to maaɗa. Mi fotaa mbi'aayam min ɗum ɓiɗɗo maaɗa." Baaba o wi'i maccuɓe mum, Ngaɗee maza ngaddon toggoore ɓurnde wooɗugo ɓornon ɓiyam. Ngattanon mo hootonde e paɗe. Kisson ngaari ɓurndi fayki. En ngaɗay humto mawngo ngam belɗum. Ɗum wartii bo ɓiyam no mayno, ammaa jooni o ɗiɓti. O majjiino, ammaa jooni o warti. Ɓe fuu maɓɓe ɓe nder seyo. Habaru ɗum, Yeesu no waɗu ɗum ngam nanditina no Joomiraawo yiɗiri en. Joomiraawo e yiɗi garten to muuɗum. En nandi e habaru o ɓiɗɗo. En fuu men kowa nangay laawol hoore mum. Koo de en majji nder laawol hakkeeji men, ammaa Joomiraawo e yiɗi en. Carel ko ɓiɗɗo o gaɗɗo hakke warti, o tuubi, baaba on bo jaɓi mo nder seyo. Non bo Joomiraawo yiɗi gartiren to muuɗum. Ngam majjum o liloyi Yeesu Almasiihu ngam wartira en yeeso Joomiraawo. Yeesu maayi dow lekki ceɓaaki, o maayi mayde nawnde ngam hakkeeji men. E non o jaɓiri torraaji ɗi ɗum hokki en. Nde o arti o jaɓi hakkeeji meɗen, enen keɓɗen laawol kisndam. To en ali hakkeeji meɗen, en tokki Yeesu, kanko bo o lootay en. Kanko tan woni laawol yaago to Joomiraawo. E haani metiden e Joomiraawo nder ɓerɗe meɗen. E nder ɗi kalmaaji bo ni: Yaa Joomiraawo, mi neɗɗo mo hakke, mi fotaa jaɓaayam. Mi hokkii goonga Yeesu torrake maayi ngam am. Yaafam ngam Yeesu, mi ɗalii laawol halleende. E mi andi Yeesu ummake e woodi yonki jooni. E mi yiɗi mi tokka Yeesu tan. E mi yiɗi gartiraayam gooto daga nder tokkuɓe ma. E nder inde Yeesu torotoomi, aamiin. Torraaji sey ngaron e laawon Jawmiraawo. E moɗon taski laawon ngam jaɓugo hakkeeji mooɗon. E woodi nyande feere, e woodi cuka goɗɗo. Baaba maako cendani mo ornde, e moɗon yara njaruuji iri iri ɗi ngalaa iyaka. Mo dilli leyɗe feere, e mo ɗaɓɓita rewɓe, torraaji iri iri ngarani mo. Mo nanayi belɗum ɓandu maako, mo nanayi riba jonde maako faa e nder hakkeeji maako. E woodi nyande feere, ɓernde maako wokki mo nyumo bongo, mo nyumti faa e baaba maako heedi. Sey mo warti faa e baaba maako. Baaba maako yi'i bonde mo warti. Sey mo jaabi baaba maako, "Jooni sey joɗɗinayam joɗɗinki maccuɓe maaɗa." Baaba maako nani belɗum garton maako, jaabi ɓiɓɓe muuɗum maccuɓe horiiɓe e nder wuro ngoyan. Ɓe ndaara toggore ɓurnde boɗgo, ɓe ngaddana cuka o majjunooɗo. Baaba on fa jaabi ɓiɗɗo muuɗum, "Jonta mi waɗa biki belɗum ngam mayigo gite garton maaɗa." Ɗuɗɗum kuugal Jawmiraawo waɗi bawɗe ngartuɗa. Nyande feere bo ɗuɗɗum nanditingo e laawol warki faa e Jawmiraawo. Enen torrotooɓe nder wonɓe nder fa duniyaaru. Enen wonɓe nder torraaji, sey ngaren e laawol Jawmiraawo. Koo nde bo e moɗon ciri laawol gamma meɗen. O jaabo en torraaji meɗen. O hokka en belɗum ɓalli meɗen. Gamma keɓen yafuye nyande jaango. Gamma en keɓi junubiiji iri iri ɗi ngalaa iyaka. En ɗon ɗaɓɓita rewɓe woɓɓe en njara giyaaji. Gamma nyande feere en ngalaa calama. En anndaa nyande maaydere warata tawa en e nder nyumo ɓerɗe meeɗen. Jooni bandiraawo am, sey taskoɗaa e ɓernde maaɗa, ɓeyda nyumugo boɗɗum. Ngam ma ngara e laawol Jawmiraawo. Jawmiraawo e ɗoyan siryi jaɓugo ma ko hande ko jaango. Jawmiraawo e naney belɗum ko neɗɗo gooto tuubi. Ngam ma mo wurtake laawol hakke, Jawmiraawo jaɓey mo. Mo jooɗo e nder risku Jawmiraawo. Ɓaawo Yeesu ummake daga mayde, o waali balɗe 40 e duuniya. Nden o ƴeeŋi wonde ƴolde hawti e pukara'en makko. Ko o hewta ƴeeŋuki dow, o wi'i ɓe, "Mi lildo'ay on e Ruuhu Ceniiɗo, jooɗoto nder mooɗon, ekkitay on, ɗum sembiɗinay on nganyon poondol Ceyɗan." Yeesu bo wi'i pukara'en muuɗum, "Jee haa yimɓe fuu, ɗiiwitanon ɓe habaru ɗum iwroyɗum daga to Joomiraawo. Yimɓe tuubuɓe daga hakkeeji mu'en, to ɓe kokkii goonga, mi yaafoto ɓe hakkeeji maɓɓe. Ɓe kisay daga kiita Joomiraawo." Ɓaawo Yeesu wi'i nohon, o ummi yaago dow. Ɓaawo Yeesu yehi dow balɗe 10, pukara'en ɓen e ɓe kawti suudu go'o. Carel ko ɓe do'oto, ɓe nani bo hendu sembindu wari nder suudu. Ruuhu Ceniiɗum ɗum o waɗi alkawal ɗum wari. Yeesu lildoyi e Ruuhu Ceniiɗo ngam ɗum huwa kuugal ngal o huwayno. Yeesu e andi yimɓe mbaawataa kuwa kuugal Joomiraawo e goonga, to naa Ruuhu Ceniiɗo woni nder maɓɓe. Ruuhu Ceniiɗo e natta koo moye nuɗɗinɗo Yeesu. Ruuhu Ceniiɗo wallitay en ngiiten goonga Joomiraawo. E ɗum hokka en bawɗe tokken Joomiraawo, ganyen Ceyɗan. E ɗum waɗa tokkuɓe Yeesu gokka. E ɗum wi'a horiiɓe habaru kisndam. Ko a yiɗi nana bo a tokkay Yeesu? Haala Joomiraawo e wi'a en, to en ngartay Kirista, sey e hokkuki goonga e Yeesu, mayɗo ngam hakkeeji men. Walaa wongal ɗatal, mo'inki jonde men yaago suudu sujidordu. Ekkitaaki jande watta garten Kirista, sey ngecca Joomiraawo an a neɗɗo mo hakke, a ɗali ɗate halleende. Kokka goonga e Yeesu yaafo ma. Nden Yeesu wartirte ɓii Joomiraawo, Ruuhu Ceniiɗo nattay nder ɓernde maaɗa. A heɓay yonki kesi, garta Kirista tabbutuɗo. Deftere Joomiraawo wi'i nyande goo Yeesu so'oyto, sey taskoɗa. To Yeesu wartay, o lattoto alƙaaliijo mawɗo. Ɓe jaɓaayi kisndam makko, ɗum hiitoto ɓe. Ɗum huboto ɓe e hiite nge haa koo ndeye nge re'ata. Yeesu artii jaɓi torraaji meeɗen. To neɗɗo jaɓaayi bo, sey hocca torra hoore mum. Taa artii a jaɓi Yeesu kan woni kisnayɗo ma, a walaa gokka torra ɓaawo mayde. A nattay aljanna ton to Yeesu woni. Ton ɗum sey salaama e seyo haa koo ndeye. Allah e yiɗi yimɓe fuu keɓa laawol nattugo aljanna. Allah e yiɗi koo ndiye leydi e koo ndeye wolde heɓa habaru ɗu'um belɗum. Ngam majjum waɗi min kokki on habaru ɗum belɗum. Taa yejjutu. A waawataa sooduki yonki ki haa foroy. A waawataa kuwa kuugal cembingal haa keɓa. A waawataa bo'ina jonde maaɗa haa carel ko jahataa aljanna. Sey jaɓa ki yonki caafu iwoyki to Joomiraawo. Imo yiɗi hokkuma caafu ngam Yeesu maayi ngam hakkeeji maaɗa. E woodi kujjum go'o kanɗum ngaɗa. Jaɓa Yeesu garta kanko woni kisnayɗo ma. A waawa waɗgo ni koo jooni. A waawa wi'igo Joomiraawo, "Yaa Joomiraawo, mi tuubii e halleende am, e nyumo ɓernde am hallungo. Mi yettiima ngam Yeesu maayi e dow hakkeeji am. Mi yettiima ngam Yeesu ummake daga mayde, o bo fuɗɗitay o warta. Mi hokkii goonga e Yeesu kisnayɗoyam. To mi maayi, o yaarayyam aljanna. E nder innde Yeesu do'iimi. Aamin." Min ngettiima Jawmiraawo, ngam a lildi e Ruuhu maaɗa. Min ngetti ngam Ruuhu Ceniiɗo, e jooɗodii e amin, e ɗum ɗon wallita min, ngam min njooɗodoo e Iisa Almasiifu. Min ngetti fa Ruuhu Ceniiɗo e hokka min fa baawɗe sembe. Min tokka Jawmiraawo, min nganya laawol Seyɗan. Min ngetti ma Ruuhu Ceniiɗo, gaɗo wallito min nder habaruuji. No min ngokkirta habaru Yeesu, kiinuɗo min nder hakkeeji amin. Min ngetti ma Jawmiraawo, ngam a lildi e Ruuhu Ceniiɗo. Bandiraaɓe am, jooni en nanii ko Joomiraawo yiɗi paamen. On nanii kujje kayɗiniiɗe ɗe Joomiraawo waɗi. E haani nyumten dow ɗee kujje. E haani annden ko gaɗen dow ɗum habaru. Joomiraawo wallitoo en tokken laawol makko.